bandirabe ko Saydou Olel ka maire mo commune Bele e ko adi fofu mi salmini on mi nyaaga non Allah yo jam e kisal woné mon e ko dande kadi weltari e arde mon do hande tawtorede o do nyalawma mo ganduda ko nyalawma yubbingol hono lelnugol njubbudi golle parti BENNO BOKK YAKAAR mo ganduda ko landa gondo do e commune Bele hande wonno batu amen laawdinde batu ganduda ko batu huppudingu wonande kala jeyado e responsable ji mawdi jeyabe e der BENNO BOKK YAKAAR mi ngari do hande non ko yubbinde lelngo golle subngoji dowri di gondene dow mum bi hande dendangal gure de pop ngari do mawdo rewbe ngari mawdo pelle sukabe ngari e mawbe kadi worbe mawbe babirabe e rewbe mawbe yummirabe fof ngari tawtorede nyalawma o dum ko yettude Allah nyalawma onon en jino yubbinira wiya ko yo fewje holino yimbe be jaarata e subngoji di e dow jam e kisal e dow deejire tawa hare ala duko ala hay hunde ala be kolli d'abord ko hollude weltare mabbe e gede gollade e der commune de hande daade mabbe ne njuuti be kulirani nyaadde e der commune be kersirani nyaadde e der commune ngati commune Bele ko wiya commune Bele ko gile waktu communautaire rural bi do duubi di Allah halfini en golle de di bamtare mawdi yama hen dum non ko yettude Allah woni jingere ko Allah jingani en dum sabi hande min kawri altine garowo so Allah jabi mamin puddo yilade e gure he ngam yaade yewti doyde e militanti amen e ngam hollude be min ngari yidude mabbe salminde be teddinirde be kadi dawal ngal min dokkanano ngal timmi amin jidi hesitanede dawal gongal ko dum wonata sababu yaagol amen e gure de kadi non alhamdulillah kumpa ala hakunde amen e gure de kala ko min ngoloto e commune he no commune no mairie wawata wurdude min liggurima non menen min batta ko budget participatif min noddata ko gure de pop ngara be njodo wuro fof adda tiadele mum min tonga min bada dum débat d'orientation budgétaire kadi kala ko min liggi so hitande de filtima ko ligga ko fof min njodoto min dendina min biya e ngebbino dum do hitande yawtunde de hande o ko dum do woni ko kebden liggude liggade kalis mudum ko hasaba nangam hauri heddi liggaka ko dum do ngebbanen dum do ko wadaka hikko ko e ko njogorden wadede ko dendinen menen ko non min gollorto de min golli fof so hitane de gasi kala ko min liggi e mairie ndi kala conseiller dañat kala jomwuro tottete kayit fodde ko ligga e der mairie o ko fodde kaliseje mun holno foti wuro fof ko wada don wiete ko kalis ko hasaba nangam kadi menen kala wuro min dokka dum budget commune amen menen min ciudani min dokka dum budget commune amen kala hitande min noddat sous préfet ara jodo min nodde conseillerji fofu ngara jodo min bada ko wiete compte administratif hitande yawtunde de kalis garnodo e mairie o min jodi min baddum autorisation spéciale holto naati bela ko ebbano ko gollama so gollama wuro fof holko gollana min jodo min kala min kollira kaliseje mun no foti hawrata haale ko foti heddade der commune ga ko kadi min kiso min ganda ko dum do min keddori ton hitande fof ko non min gollorto ko dum wadi hande hande sa yi be mbi on ko Allah e am be gandi holko no commune gollirta hande kala conseiller wala conseiller gondo do sa wadi dum maire no wawi wonde maire sabu menen min badani paddal min badani kewrol min badani rido min jaltina gede de e bowal minen fof min dendi miijo woto anni e goto min liggodi e dow labal dum non ko yettude Allah ko sabi ha lettuda ha handa da hebo no campagne fuddido gila sante ay campagne o fuddima ko boyi no fulbe mbiyatani ada andi menen koko min jogi ko yimbe be jiloto pular wi so tawi ada nyaawde nyaawore debbo on wi ko debbo mun o wi ala wana debbo mun an debbo o walta ko suuduma so fini suba ko nyaden ma ndiyam buftuda a heppanta ko jahoton tribunal ngal nyaawde yede sabu ko jomun woni mo ala debbo dum wadi menen meden gandi meden keptini
yimbe be gure de meden gandi kadi subtibe wi no gona kandidaaji be wana gure de ngembi be ko kambe ngembi ko e mabbe dum ni ni jeya ko beerdi deñude hakkilaji amen so yihi ha neddo no wona kandida wuro mun ala biro de vote kanyum ala cartel electeur wala yimbe be ala wona kandida awawa dande conseillerji haade jetto e windibe bourse sécurité familiale ada wada complété commune bele wadi ko chapande nay wuro wadi ko nogas e jeegom biro de vote listiji di sondari kandidaaji di ko biroji joyi tan 46 conseillerji ko e biroji joyi be ngetti dum be baawa dande gure godde de conseillerji donc din kandidaaji di kawjintama di kadataama jonde darnde ala ko joni min gimmini bawdi e buubaji kono menen min meedani jodaade sabu menen gure de gondi amen kalde amen jaade amen badda batuji amen denda yangeji so dewle mbadi amen denda inde amen denda janeesaji min kumpundirani ey meden kalda meden bada galle galle meden jewtida kala ko wada ton kambe kalata kambe noddata min biya min ko ni kaari en bi do ko dum do kaari en bari do ko ni yarete enen ko ni yareten kadi menen min kedditino tan ko yamirore so yonti hankadi yeyi ha yonti menen fof yo min jotto min kaltide min pewjirande min poti immade ko dum saabi nga kali paabi di to der wendu to hadata ngari nyiwa tellade e wendu he yara loto e ko dum tan wanno jonde de tunade bila mo kala do wadde monsieur le maire damini sutte lawo dum inshallah so allah yadi hen dum be damini dum kadi wana daminade ko fellidde dum dum ko fellidde dum so tawi tan ko liggey o woni ko yobete minen so min le min dano te min mi medani dum medani hawdinden min woji kam ko manda garo yo kono wana o do manda eh jaram jaram.